alaaji dewo fu tawe kubaruji e ɗemgal fulfulde nder asawere hawtade e Amadou Baba Aboubacar daga berniwol Garwa. Inde am Amadou Baba Aboubacar ko ha radio FM Benue ha Garwa. Hawa Yasmin Ibrahim. Jamare umminna Hawa Yasmin diga télévision Afrique Media. E non bo bedde ande modon ha fulfulde hawtade e Modibo Arabo Bala. Dirawo modon almodo modon betedo Muhammad Alabala jangino fulfulde be arabiya hander bendol gawde. Uji dudde on anda e demgal fulfulde ngam majum ko si wakkati modon ha nanugo wakkatire nde Alaji Umaru daga berniwol Yaoundé. Dirawo mon Alaji Umaru ha Yaoundé Cameroun. Do fu majum do ete be Rufaw Muhammadu bingel petel. Kubaruji nder asawere dum wakkatire de modon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe gondiɗɗiraɓe taweteɓe daga funa hirna woyla e fombina on getta may watan go amin hakkilo mi hofni on nder kikiɗere nde ɗo non bo mi hofni biyeteɗo Yaya Amayo kam taweteɗo ha berniwol Cotonou leddi Benin e kala nanoɓe wakkatire nde fu mi hofni on ha to gonɗon fu kadi nda hoore kubaruji komin taskani on. Bindowo ha kawta lesɗe duniyaru biyeteɗo Antonio Guterres ɗo tokkitini gilla muɗum nder lesɗe Afrika non bo o yalliri ha leddi Cameroun o yiɗi be adiɗo lesdi Cameroun biyeteɗo Paul Biya. Laabi jokkindiral ha lesdi Cameroun wonay nder jonde jam ngam majum Libon Liliken jagorɗo mo suklani ɓoggi karallagal ha lesdi Cameroun o majum waɗi jonde hawtade e ardaniɓe nokkuje ko suklani ƴoniri koye nder lesdi Cameroun. Enon bo ha ragare Syria ka on keɗitan Modibo Arabo Bala ngam waddango en no fito ɗemgal fulfulde. Kubaruji nder asawere. Kubaruji nder asawere. On jarama wakkatire nde sobiraɓe gondiɗɗiraɓe taweteɓe ha lesɗe duniyaru on fu modon on gettama nanoɓe ɗemgal fulfulde. Puɗɗiren kubaruji meɗen be kubaruwol ngol ɗo ha ko larani wancuru nder lesɗe Afrika cakari wato be ɓiɓɓe lesɗe taweteɗe ha nokkure nde wato lesdi Cameroun, leddi Gabon, leddi Congo, Tchad, Guinée Équatoriale e leddi RCA ɗo kadi tammi wonugo nder boliɗe maɓɓe ha kawtallo ardiɓe lesɗe Afrika cakari tammi ɗum waɗigo ha leddi Tchadi nder nyalaɗe garanɗe. Amadou Baba Aboubacar. Kawtal lesɗe Afrika cakari tammi waɗego nyalɗe garanɗe ha berniwol Jammena ha lesdi Tchad. Dalila majum ardiɗo lesdi Tchad mo Allah ɓangi daraja mum Idriss Déby Itno o yerɓi nelaɗo mako waddana ardiɗo lesdi Cameroun Paul Biya dal ɗerewol hollugo on man fu ewnama ha kawtal majum kad nelaɗo o yaari ɗerewol ngol yende alarba saline ɗo ha ardiɗo lesdi Paul Biya kad ɗum larani kawtal en wi tammingal wadgo ha berniwol Jammena ha lesdi Tchad ngam larani dede gondal be narral e yakeji risku hakkunde lesɗe jeego gonɗe nder Afrika cakari en andi lesɗe man ɗo bana wakkatire nde ɗo koytinana ɓen wonɓe nder nokkuje mum ɗo ngam nasta lesɗe man bila fitina be ittugo ɗerewol visa ɓawde en mbino lesdi Tchad ɓe ittino ɗerewol ngol ɗo lesdi RCA kañum fu tokkiti lesdi Gabon, lesdi Congo Brazzaville be lesdi Guinée Équatoriale lesɗe ɗo ɗe joyi fu ban wakkatire nde ɗo ɗe itti ɗerewol visa mana toni a goɗɗo lesdi Cameroun a yana ha goto nder lesɗe ɗe ɗo a wala haaje margo ɗerewol ngol ɗo toni aɗon mari ɗerewol carte d'identité ma en mbiyata ko ma ɗerewol passeport gaɗangol ko watta lebbi tati e bo faɓɓande ma man ɗo ɓurata ñalɗe 90 mana lebbi tati majum ɗon man ɗo a dunganama nastugo nder lesɗe ɗeɗo kaɗen ɗon ngelo tema ha ñalɗe garanɗe lesdi Cameroun kañum fu tammi hoytingo ngam itta sharɗiwol ngol ɗo heɓa lesɗe man ɗo ɗe fumaje ɗe kawta. Biyeteɗo François Compaoré derɗirawo Blaise Compaoré